Gracias.
Thank you.
Filmo mun hoyni koy tan kay. Garden. Taptide. Sura kay na da goni tan yiwo. Ngado no sakki ko ko ni be. So kullo toro e madina kullo fo mbo iwani ina sa yurni ma kago mudum ko kore kelde lala tawata ton. Teddi wi albarka bismillahi teddi albarka yidi o albarka mbaw woni bottari Ondi ablay ndi mbunani bismillah ba tobane hono ko ma he burani koddo ko battaado ina jojjina sawdi ina lelo belol hefo geno subbe do salifaji dande ardo bi arnaaji hunde fodi mamu sare kay jibini ngari ndi kendi do kendi do ndi wallahi lana wiete ko ndido mamin joɗɗuno jolle min jawtuno batuji tawna hecca tan ka deɗa tan arɗo ɗi arnajo mo yimɓe foli noon mamu ñande saare kayne jojo holla ɓurɗi filleri o curgi docteur ras o jaatiji ɓanniɓe albarka andi koɗo fof cenine bokke koyngal e bokkiɗo ceeno ko bisimilla ko bambaɗo naate galleji he ceen koyngal muɗum bokkitino téléphone ngaji imade noftor ha yaade nokku biyeteɗo lubboyraji e wulien jaji guelle dangaru bisimilla ma nokku biyeteɗo berel gawɗe ni weeli a haala weeɓani e golle wallahi jamdi taƴori jamdi jam ñalla wala gorko kunno mo yeddetake e wuro son kawri ladda wultinta ɗum jima nafo naflo nano nantino baɗu batte leylamu subhanahu wa taala albarka teddi weeli ko tedduɗo wawi teddinde albarka aɗa andi ɗawani bonnaji jike Allah bonnaji jike ñama kalaji e ñagotoɓe dimo nafo e wuro nuftoɗo e ladde gorko joom gor woni kullo joom pulful albarka teddi weeli
biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tan aduna ko biɗo ne wawi ko wawa dimo nafo naflo nano nantino bawɗo bakkilelam subhanahu wa taala albarka sukaɓe worɓe fulɓe taweteɓe to ladde nokku biyeteɗo Belgique to albarka taweteɓe lewe albarka taweteɓe beelel gawdi sa fondi ko foti ko fatani ko ɓuuri tikkat ɓikkon adama en so mbaɗino no gawri ni so tappama hennama ko heewi yaade e ñaami mbife kam ɓoose kam noon ne wawi wonde laamu tan walla wona mbawa ko kono ko mama noon mi cekel wawa wonde manat dimo golle e balle so dimo gollana e hunde yewtatake e muɗum walla haali firto albarka yo joni haali gonga ba gueɗe tan gawru teddi weeli aduna way kono sinamani hunde fof ko waɗani walla film muɗum yalta saabu guili hankille noon nde min naati galle o nene moƴƴo malaɗo mbo kosam belɗam o wonko haalani min meeɗa ɗum nan o yo yetti Allah to feewi o yetti Allah o hamdinima ene laaɗo o yetti Allah kadi wona jibiɗo fof yetti Allah eyyi kamo yetti Allah eyyi saabi ɗum ko jibinani ko guno ulle aduna wallahi so mawɗo malama ko ni heewi waade so mawɗo malama ko alhamdulillahi rabbil alamina Allah hoɗata e hunoko muɗum a yetti Allah ko mbiɗa yetti Allah koko gonga yumma moƴƴo malaɗo yumma mo wona yumma ɓokki o kadi o deyani ɓiɓɓe ɓe o wi mbaɗon ko mbawɗon ewan noon neɗɗo so yiiɗi wat ko wawane waɗata konngol tan rewi ɗon sa neɗɗo waɗi hunde tan no wawi albarka seydi ba albarka yo juuɗe juɗɗon hen kadi no mbiyaɗo no mbawɗo ni so mbiyawa juutde en balɗe on mettitta sabu on mbawa anno ya jongu hakkude meɗen bawɗe noon jiidi heddi ko bawɗe Allah on jii bottari moɗon wambaɓe ndi mbunari woni bottari moɗon woni bottari moni fof noon yo jaggu jungo muɗum woni bottari so hoɓɓe gannima waran ɓe gaari oɗo no wiyete o ko Abdoulaye Mama gara ɗo minen neɗɗo moƴƴinowo nayi fof miɗen woni Abdoulaye Mama tawde woni moƴƴinowo kulle nayyi minen neɗɗo moƴƴinowo nayi fof miɗen jiiɗi tawde de mum bari seydi bari fullaɓe wallahi bari juma baggodano ɓuutumo nangueta alhamdulillah ceeɗi eyyi bari naɓɓe so naate nayyi so gaynide ɗi moƴƴat saɗi no mbaɗɗa no mbaɗɗa e jaam ko aadi kono sa yi gonɗo e jaam wallahi aɗa hay jiiɗo inani koye jaam gonɗo albarka yo juuɗe keccaki hanki daɗaka hannde woni heccede hanki ko daɗede lasli daɗede hannde guiƴo men dadde ɗum fof Allah suuri on ɗum on darani guiƴo ne leydi mbiɗo yo Allah ittu on no waɗi on ni watta on no waɗi bisimilla moon noon ɓural noon e ndoɓi barke moynete ñalande soode labti Allah jaaɓi hebbiya fof ma nan golle inchallah albarka teddi min jeehi malima min kalton inde maɗa Allah ceerno wona caka aduna ko meeɗi tan haari ala e mum kaari meeɗi yiiɗi ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala ko ari duma sona laamu Allah ko batiɗo anda albarka teddi weli Samba mo wona Samba jogo paɗe Samba Ousmane Sewdu arɗo ɓi arnaji mum ɓe kolno mamu ñande saare kayna gorko pullo o téléphone aji ɗi no cona hakkude amen subaka Allah beɗɗo fof immade Belgique arde ga e nder leydi Mauritanie hen jawwani kodi caɗele ngala ina weeɓi haala weeɓani e gonɗe filmo toon nden heeɓi ote artude to albarka teddi weeli o woni Samba ɓinguel maaro danke tawro joom taɗo joom saha karati e goɗɗo ɗeɗi jamɗe jaam ñalla waala bonnani jongo bonnani oro bonnani rendo ko heewi no wiyani tawi ne bonni hen goto so bonnani jongo ngo bonnat oro ngo so bonnani oro ngo bonna rendo ngo albarka yo juuɗe juɗɗon hen balɗe teddi weeli dimo nafo naflo nano nantino bawɗo bakri o ilamɗo subhanahu wa taala arɗo ɓi arnaji mo yimɓe koolima mo ñande sahi kayna albarka yo juuɗe nene min jii bottari ndi de teddi weeli bottari ndi albarka yo juuɗe juɗɗon hen balɗe yo juuɗe juɗɗon hen balɗe kandi min jiiɗa minda muɓɓani junggo e hunde ko mbiɗa Allah andina ko ɗum kono mbaɗanta ɓe wambaɓe beltima no feewi andi mi yima galle yajata ko yeeso jomum tan laaɓata wona mi mahi ujunnaje temedere birikare mi mahi ɗum galle tan woni galle o yaaji Allah galle jaaƴo ko hono ni teddi weeli albarka yo juuɗe Allah e andine jiiɗa minda muɓɓani junggo e hunde ko mbiɗa Allah andi fof no ɓe mbaɗante saɗi nenan ko noddude noote on jarama yo Allah tabarikallah on jarama yo Allah naw ɗum yeeso sago guiɗo e sago gaño ko Allah hokkuɓe sago koye mabɓe boy kadi yiɗi min beltima no feewi yaari yeeso on jarama nena seydi Dia yumma wela kosam on jarama andi sinno kosam jinnaɓe sippe tan le kewɗe jooɗi damal suudu ma ɗo e ɗaɓɓa kosam ya ko gonɗon tawana ko tawena ko hodde humta haaji bonani jikko bonnata jikke tawana ko tawena ko hodde humta haaji téléphone aji sonani hakkude ma e Samba en tan mbiɗa mbaɗe ko mbawɗo
nde tawno so neɗɗo yiɗi wadde ko wawani heɓata albarka eyyi ko neɗɗo wiyata gueele on fullaci ko hewde haala tan neɗɗo yiiɗi fullaci ne heɓata woni fudde laaci tan ko fota wadde hunde koroɗa ɗum waɗa abada ɗum kayne laaɗi aduna way kono sinama ni hunde fof waɗani film muɗum yalta aneli haaloɓe noon min jooɗo ɗum e jolle min jewta ɗum e batuji tawno a hecca kanke a daɗaka hannde a hecca kanke o ɓuura tan tawi to a daɗaka hannde ɗen ɓuuranimo haaji fof ɗo tawde nanki mbaɗo wuuro mbarol ladde ñanguiɗi paɗɗori ne jaam ñalla waala ba Amadou Ousmane ko mawniraɗo tedduɗo naɗen galle o wiyen ko bisimilla mon e galle he noon ɓoye wande koye moɗon ya joom hakkude meɗen ba Amadou Ousmane woni ardi bonnani jagankani jaga luggel jololi suɓɓiɗa korlal juuɗa salifaji dane jamɗi taƴori jamɗe jaam ñalla waala ko tanum ilo yalaɗi banggal sadi gay sangre o ora e jaaɓi jara o jofta e jaɓal gande gaw fundoro ali so ali guidam so pullo toro e madina pullo fof mbo iwade ilo sa yornima kabbu muɗum kore kelɗe laalade tawata toon albarka yo jumɗiɗon hen balle aduna noon ko meeɗi tan haari ala e mum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala ko ari duma sona laamu Allah ko bakilu anda min gaddani on ɗo koko tawɗon e galle he min gaddani on koko gowɗon min gaddani on kadi koko ganduɗon min gaddani on koko mbawan ɗum andi mbi saɗa holla dimo tan hollu ɗum ko andi ko yiɗi sa yiɗa kabon sa holli dimo ko anda son kaaɓi on an tooli ɗum min gaddani on hannde ko tawɗon e galle min naati galle o hanki baguele dandaro anani wallahi tuggandema e yumma e bandiraɓe rewɓe hay suddiɓe kanko Ba Amadou Ousmane ɓe mbimin wona komin jiiɗi on waɗan ko min mbaɗanta on koko jiɗɗon waɗane ko min mbaɗanta on ɗum ɓe bismorimin e galle sikkiro meeɗa bonir jaami banggue ñiwande tawno gadano e cakkitto fof kañum jeeyi albarka teddi weeli hay sa gewaki a liɓi noddude nde noon saɗani saɗi ko nodda banda en ɓeɓe notoroma no hanniri ni nde nodduɗa min nde nodduɗa banda en ɓeɓe notorima kono hanniri ni albarka yo jun julda hen balɗe dimo nafo naflo nano nantino bawɗo bakkilo e lamɗo subahanahu wa taala bonnani e wuuro bonnani e ladde jamdi taƴori jamɗe jaam ñalla wala gorko pullo mo yeddetake e wuuro son kawri ladde a wultinta ɗum albarka on neli haaloɓe min jooɗoto ɗum e jolle min jewta ɗum e batuji heddi weeli albarka somin jooɗima e leydi Mauritanie he miɗen mbawi haalde ñaam golluji ɗe somin jeehi to leydi Sénégal to min kaalat ñaam golluji ɗe min jaaha to leydi Mali to min kaala ñaam golluji ɗe min kalda e Europe naɓe ɓe min kalanaɓe ñaam golluji ɗe kadi somin jewtide Afrique naɓe min kalanaɓe ñaam golluji ɗe noon ha natiri Afrique central albarka teddi weeli aduna e heedi tan yidde wonde noon e fodde wonde e hande wonde fof ko wonde tan ɓuuri oɗon goni hunde oɗon goodi hunde on bonnani ko gonɗon konde tawno neɗɗo so wiyama ko pullo ne hani sinno jimago yimɓe muɗum sabu wonde pullo wona dimo nde weɓani min jii ko heewi joni neɗɗo wona pullo tawa wona dimo neɗɗo kadi ine wona dimo tawa wona pullo albarka pulago e jimago o fof ine tawa e nder galde yo Allah reddidede Allah hokka on ko dokku on ko dokkata ko dokku ɗon ko wono jawdi no mbaɗɗen ni kon dokkata ko wona bismiɗi juɗɗon hen balɗe albarka heddi weeli aduna ko meeɗi tan haari ala e mum dimo naflo naflo nan o nantino bawɗo bakkule lam subahanahu wa taala bonnani jongo bonnani mawɗo bonnani rendo sire gueɗa en ɓooyi joɗodade pula kono ko oɗo pula ko weeɓani albarka ko bani adama hirto e galle mum ko ha reedu no lelol a joni Mamadou Kelle gaari gallam weeli gaari gallam weeli ko wel demba so galle weeli tan are so metti woore so dimo moƴƴi bate so boni kadi woore ina hani so dimo moƴƴi walla yettede mum nde kadi albarka teddi weeli woni bottani so hoɓɓe gannima waran ɓe gaani inchallah hoddiɓe ɓe e hoɓɓe ɓe fof gotto ha deedi mumen kala moni fof haala ko weeli albarka teddi weeli woni bottani yo juɗɗiɗo e balɗe albarka no jikko wawi galle aduna huɗɗa koye jalaɗe tan wuurde bonani maayde bonani bonitene aduna ko waji sa asmen pettaru baguel pettaru mon kacitari subhanahu wa taala woni kacitari wonno ko hirande waɗama kacitari bottari ngaari hoɓɓe so mban gannima waranɓe ngaari eyyi ɗum ɗo noon ko kosam ko pulago mawɗo woni ɗo eywa kosam sa wi kosam ene nodda sériya en joloriya en ɗum ɗo ko kosam nayi keddam wiye ɓiraɗam sa yi ɓiraɗam pulago fof andi eywa ɗum noon miɗo yiɗi yarde e ɓiraɗam he kadi yo Allah jurno ɗo ɓiraɗam ɗam ya joom fulɓe wambaɓe waɗi ɓooy eɗi goora eɗi jaaƴo e galle he bisimillah e tubaje ne wawi ko ranmi kono wawa ɗum ɗo wawa ɓiraɗam tubak wawi ko sériya wawi koloriya kono ɗum ɗo kay Mashallah. Jam.
Badan gol. Indi. Masyaallah. Bismil. Salam. Sel. Masyaallah. Baiklah. Maudun. Badan lawan. Maudun. Orang muda Masyaallah. Manaba. Baiklah. Tamtan. Maudun. Bismil. Bismil. Ngaro kiri on. Wala ngaro. Orang tampal lawan. Bismillah. Bismillah. Baiklah. Maudun. Masyaallah. Jam. Maudun. Betul sampai. Manaba. Jam. ada miji ko boni ko bonani ko ma bon Allah ta adduma sallallahu alaihi wa sallam sawi bamba bismillah indal galle ya fujaji jamdi tajuri jamdi jam yalla wala di mana fa na fa na Allah subhanahu wa ta'ala satu ko fa ko ta ko to bani ko ma bismillah wala bismillah de ko na bismillah kan bismillah bismillah de ya bismillah Allah subhanahu jam sayu jam yalla wa ndam awal usman awal ka bosi ko hala yalla sabar ko di dube dana neji tuba wala ngi ko kono sa wuri atagar wallahi ko fana sukul balere basan jalla kala bak sayyida woni tan balere galle woni endal mudo foy aduna ko yidi arti sabu jomra subhanahu wa ta'ala o tagi ujunnaji temedere e nogas day ande muhammad ibn abdullah ibn abdul mujra karam allah wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam ala foko sabi ma do salatu wa sayyidi bawni tan
sabbar wise gayna ko mo bawto gayna darta ko reste non de bal woni ko sufina an o abla yite dungu woy kan yodi mam ma sha Allah yo hoddi ba min filigan mamma diri galal am bayde yow nay dum ci ma sunu am gari kasal dum moji yara mo ma Thank you.